Voilà. Voilà, monsieur, ben, mi yiltito ɗo, aray toujours Ilo et la diaspora africaine, ko dimanche 8 février ɗo 2026. Ba, nanen ɓe coupi live on. Ɓe signali live on. Donc, voilà, ko ɗum waɗi toujours si miɗo inna, yo yimɓe ɓen waɗu cœur ji ɗin. Hina fi parce que on tigi no monétise. Min mi monétise a page am on. Donc, si mi inni waɗe cœur ji ɗin, ko fi si ɓe signali ni, pour vraiment, yo live on, yo wonu dans les meilleures conditions. Ko ɗum waɗi si ɗo inne yo waɗe cœur ji ɗin. Donc, on yiɗo ɗen, min fuɗɗino live fi cagnotte on, hari no woodi buy ɓe intervenali, mais kono min wawali gayntade. Fi honɗum, parce que ɓe signali ha coupi. Donc, iɗon andi, ari lan yewtude on tumati, ko yeeyi e fii, ko kamɓe faalaɓe taweede e waɗugol parti gooto e nder la Guinée, parti unique, hari ko ɗum mi woni e yewtude. Ko on tumati ɓe signali moƴƴa live on, si o coupi. Donc, ɓe faala ko waɗugol groupe GMD, groupe Mamadi Doumbouya. Ko ɗum ɓe faala waɗde. Jooni noon, Bawuri annonci officiellement, Bawuri, o annonci officiellement wondema hannde kadi kanko o tawaaka UDRG. On faami? Jooni onon jokkunooɓe UDRG, jooni on fof mooɗon koye on ardu gooto gooto. On faami? Parce que ko wonano wowleede fof, han? Ko wonano wowleede fof, onon hiɗon yawiti. Min inni on, c'est pas de la politique ɓe woni e waɗde. Gila ndema Bawuri wonoma premier ministre, min inni on ɗum, c'est pas de la politique. C'est que a wawata wonde, e sa faami, hara hiɗa ko opposition nun, opposoɗa e Dadis Camara. Pour fi yo sariya teddine. Donc, opposoɗa Alpha Condé. Yaha ngan opposoɗa Mamadi Doumbouya. Yiltitoyoɗa négocia jooni kadi fiya wontu kadi e on gouvernement ɗon, e on régime ɗon, régime criminel. Daroɗa jooni tawa kadi ko ya wonu contre ɓe ɓe wondunoɗa fof. Inna lan an tu es un premier ministre, inna lan an que tu veux le bien-être de la Guinée. Non, ko clan wonɗon waɗde. Clan mo wonɗon waɗde on non, ko wonɗon jiiɓude kon on yaray. Parce que vous régnez par les armes. Bawuri no andi kañum tigi ko par les armes ɓe woni e régnirde. Ɗo ala dialogue. Ko c'est-à-dire ko ɓe faala jooni, ko yo fop lanco, wona kamɓe tun. Kanko on déjà, o acciti UDRG, o inni fop jooni o ar tawtuma ɗon, et puis gooto gooto. C'est-à-dire tu viens individuellement. Ala wigol min miɗo ari, miɗo jogii groupe. Non, ko kanko Bawuri tun ari, GMD. O tawti Mamadi Doumbouya. Jooni onon kadi, si tawi hiɗon mari ndimu, si tawi hiɗon andi ko politique wonno ɗon waɗde, jooni yehe jokkon mo kadi. Ɓay aray ko politique onon wonɗo waɗde. Menen men inni c'est de la prostitution. Est-ce qu'on faami? Hina politique wona waɗede ɗon. La Guinée, groupe Mamadi Doumbouya on GMD, ɓe waɗali politique la Guinée. Ko prostitution. Et puis régnugol par les armes. Ko ɗum woni gonga o. Waɗe cœur ji ɗin si ɗon faala, parce que mi ala hiwde ɗo hay fus fewndo ɗo ɗen ni commentaire, mi ala hiwde, mi ala hiwde cœur, mi ala hiwde hay fuy fewndo ɗo. Donc yo Allah taw hara hiɗon waɗude. Parce que c'est incroyable quoi. C'est incroyable. Ɓe waɗi mouvement ji soutien ji ɗin fop. Tous les mouvements de soutien. Tous les mouvements de soutien fewndo ɗo ni. Ko inna, ko mo beeyo accitu mouvement mum on arda gooto gooto. Gooto gooto. Gooto gooto. Il y a plus de mouvement de soutien. Est-ce qu'on faami? Donc, ko ya accitu mouvement ma on ara gooto gooto. C'est-à-dire, ils ne veulent plus de mouvement, ils ne veulent rien. Ils veulent que les gens, c'est-à-dire, s'allient individuellement. Gooto gooto. Voilà. Donc, si tawi hawri onon, ɓe yimɓe iwtirɓe ɓaawo groupe Mamadi Doumbouya on fof, onon si tawi hawri onon ɗum ɗo yonaali on ko wowlon, onon ɗum ɗo yonaali on ko dartanoɗon, onon tawon onon hannde alaa ko wowlon, sina jooɗagol inna, président Cellou Dalein Diallo ko naati ɗo, vraiment himo dowa waɗde ɗum ɗo, c'est-à-dire foofere, jaasere. Woɓɓe ara no inna, miɗo nani goɗɗo en no jooɗi Suisse ɗo, no inna wondema wo mama, wo Cellou Dalein nawi jooni yo accu place on. Imo inna wo Oustaz Ouria en fof no ɗo fii ko remplace président Cellou. Mi annda ko hombo e hombo wonno wolde. Mais min mi inni o ko soɓe woni ko ngaandi makko. Mais est-ce que président Cellou inni wata goɗɗo waɗu parti politique? Est-ce que président Cellou inni wata goɗɗo waɗu mouvement? Est-ce que président Cellou inni wata goɗɗo, mais ko honɗum waɗi si tawi hawri onon, goɗɗo si jentitike on ko so yennay Cellou, ma so on wowlay fii Cellou? Alors que on annda hay ko honɗum woni ko nafata on. On darike, on jooɗike ɗo, on organisike ɗo ɗen, han on dartike ɗo ɗen, Alhaji Ousmane Salloua Fatako. Han Allah waɗi ko watta kon. Annde Alhaji Ousmane Salloua, il n'est plus. Est-ce qu'on faami? Ko ɗo dari ɗon, wullin ɗon kala annduɗo goɗɗum e nder leñol ngol. Kala faamuɗo goɗɗum e nder leñol ngol wulli Alhaji Ousmane Salloua Fatako. Parce que hino annduno vraiment ko tugalal molanangal perda ɗo. Vidéo no hayline ɗo ɗen ko mi wullata. Ko Alhaji Ousmane Salloua Fatako mi wulluno ɗum. Mi fuɗɗi live, mi tawi mi wawata mo gaynitaade. Mi wawata wadde live on. Tellement ko yurmilan, ko mi anndi en perdi. Parce que yo heɓu yimɓe sifa ɓen, darotooɓe, ƴetta jawdi mun ndin fof, sacrifier sabu leñol ngol. Ko ɓen faalano wonde Khalife Général Fouta Diallo, heɓi mi inni on dartiiɓe inni wondema ɗum wata wonde. Ko ɓen yawno haa hewti ko Fouta Diallo moƴƴintina suudu baaba ndun, fof wona huunde wootere, heɓo mawɗo nananteeɗo, nunnanteeɗo, jaɓanteeɗo. Ɓe organise ɗum fof mi inni on avec beaucoup d'argent. Ɓe dari, ɓe waɗani en fof haa moƴƴi. Mawɓe no Fuuta ɗo ɗen dari inni wo ɗum wata wonde. Wallahi, hannde noon ko wonɗen ɗo, Alhaji Ousmane Salloua hooti saare goonga. Ɓen mawɓe darinooɓe Fuuta ɗon ɗen inni wondema ɗum wawata wonde. En fof meɗen hiɗen anndi ko honto ɓe placori. Ko honto ɓe darani Fuuta. En fof hannde hiɗen anndi ɗum. Ko ɗum waɗi min miɗo tawa e wullunooɓe. Moƴƴa noon. Min mi sikka haa hannde mi wulli banu Adama wa ko mi wulli Alhaji Ousmane Salloua Fatako. Bi mi taga, mi wullaali banu Adama ko mi wulli Alhaji Ousmane ko. Parce que c'est-à-dire neɗɗo, c'est-à-dire neɗɗo, sifa maɓɓe no metti heɓude. Ko sifa maɓɓe no metti heɓude. Min ko enɗan ɗan hawti men. Ko enɗan men hawti. Mi ndaari mi tawi ɓee ko duwaaɓe souteneede, ɓee ko duwaaɓe dartaneede. Gooto yoɓaalam fii yo mi darano Alhaji Ousmane Salloua, hay bajjo. Hay centime gooto. Ko parce que mi ndaari mi tawi ko banu Adama duwaaɗo daraneede. Ko ɗum waɗi si mi daraniiɓe. Donc ko politique hannde, min mi alaa ɓuri Cellou Dalein. En politique, c'est le meilleur. Si tawi noon jooni hawri, oɗo kadi ko faalaɗon jooni ko sunnugol mo haa o yoora ken, menen yeeso amen ɗum waɗata. Vous allez faire autre chose. On yaha ɗaɓɓay ko nawron. Si tawi hiɗon gorɗi, si tawi hiɗon woni kecco, organisez-vous. On ronku hay waɗugol mouvement gooto. On ronku hay waɗugol parti gooto politique. Sina Cellou Dalein, hay nokku ko dewol e ko gorol gooto considéra on. Personne ne vous considère. Hannde ko barki Allah e makko, parce que himo ɗo, himo wuuri, himo dandi piiji buy. Fii kala hiɗon yawiti, mais himo dandi on piiji buy, sabu ko o wuuri kon. Ko yo Allah dandu, Allah ƴettitude mo ɗo ɗen, hara kadi ko so o yehi, si yimɓe jooɗo kadi wi'ugol, "Ko ɓay Cellou wuura, ko ɓay Cellou waɗi ni, ko ɓay Cellou yehi, jooni ko ɗum waɗi si ɗum ɗo no waɗde." Enen en luttay tun e wullugol. Hakkunde mon e Allah, enen en luttay tun e ninse, e wullugol. Ko honno wano Alhaji Ousmane Salloua Fatako waawiri dartanaade jamaa on fop? Ɓe wakkili perdugol bienji maɓɓe ɗin. Ɓe inni ɓe tawtata laamu régime on. Ɓe inni ɓe tawtata régime on. Régime on inni ɓe men jattete ɗum ɗo, men waɗete ɗum ɗo. Ɓe menasa. Kamɓe ɓe inni ɓe wakkili perdugol jawdi maɓɓe ndin fop sabu leñol maɓɓe ngol. Ɓe tawtata ko moƴƴana leñol ngol kon. Ene, Alhaji Ousmane Salloua Fatako watano tawtude waɗa ma omba hunduko mum fanka sifa ko ɓe wonɓe fewndo ɗo woni e waɗde kon. Mais kamɓe ɓe dartanike en fof. Ko honɗum enen mi yi'i yimɓe meɗen wi'ɓe no mari hakkil, no mari faamu, no mari tasakuye. Ɓe dari ɓe tasakuyi haa ɓe aybini Alhaji Ousmane Salloua Fatako. C'est incroyable. Ɓe innay ɓe mari hakkil, ɓe mari faamu, ko hakkil ko yo gollitire. Jooni kadi hakkil ko yo gollitire, ko e fii Cellou wona kadi. Wo o nawyi, wo no, yimɓe ɓen ko maayi ɗo kon fof ko sabu makko, kanko o waɗaali ɗum e ɗum. Kanko tagi ɓe. Ene, ko magasin o jogi. Financement mo waɗɗon on ko magasin, ko en gros yeeye ton. Kanko ko politique addi mo UFDG. Ko Ba Mamadou ƴetti mo addi mo. Hannde non, aduna Allah on fof yi'i wondema hina meere jaka accuno ɗon Ba Ousmane Ba, Ba Wuri Ba. Noddoyi Sellu golliduɓe régime Alpha e Lansana Conté. Hina meere ittuno Sellu Dalen, ko wonno ɗon addi mo halfini mo UFDG. Hannde na aduna on fof yi'i laaɓi poyi. Ba Wuri yaltunoɗo UFDG e waɗi parti o. Na hannde o ƴetti parti makko on fof halfini Mamadi Doumbouya. Wo hannde kadi parti on, ça n'existe plus. Lui-même, il n'existe plus. Hannde kanko ko Mamadi Doumbouya o huɗorta. Ene ɗum ɗo tun yonaali. Onon ɗum ɗo tun yonaali on. Jooni jokkuɗo politique on kañum inni haa jooni kañum ko, c'est-à-dire reculaali. Kañum no jokki politique. Parce que ko laamu ngun o faala. Jooni onon si tawi hawri hiɗon waawi waɗde tasakuye, hiɗon waawi junnude miijo e faamu, hiɗon mari hakkil. Mais si o mobilisike e hoore parti gooto, so ndaari on tawi vraiment vous n'avez pas ce que vous voulez. Personne ne vous oblige d'être de l'UFDG. Personne. Mais hina fii ko wiimi e hi, vous êtes des Peuls. Donc il faut que obligatoirement maintenant le leader du parti fait ce que vous voulez. C'est pas possible. Lui, il est démocrate. Lui, il est un leader politique. Kanko ko leader jo politique. Hina o rebelle jo. Hina o criminel jo. Il combat la criminalité. Il combat l'injustice à sa manière. On faami? Manière makko on welata on. Maintenant, vous partez où vous voulez. Hannde no woodi, jooni hannde, hannde kadi même hay où vous voulez ala. Yahon tawton bandi ɓen jooni. Ɓay ko parti gooto jooni woodi. Jooni ala wi'ugol ko choix. Jooni ko GMD. Jooni yehe tawton GMD. On haaɓi hannde kadi Cellou, il ne peut rien faire, il ne peut rien. Jooni, allez-y voir GMD. Allez-y, c'est GMD maintenant. Mais nous, on est d'accord, personne n'a fermé la porte. Vous êtes rentrés à l'UFDG, vous voulez sortir. Mais tellement que Cellou a des problèmes avec ces gens-là. Wiimi e hihi. Non, Cellou no jogii problème e wiimi e hihi. Mais vous êtes des problématiques. Quand je dis vous, acce hakke, na fow. Parce que no woodi woɓɓe annduɓe ko faala, jeyaaɓe UFDG, annduɓe vraiment Cellou ko valeur Cellou on hiɓe anndi. Min hina onon ɗon mi woni e yewtude, miɗo yaafini e mon. Ko ɓe yimɓe critiquooɓe ɗo Cellou bimbi e kiiki jemma e ñalorma no faami no mari hakkil. Ko ɓuri kon ko soɓe woni ko ngaandi ton. Soɓe, au lieu de ngaari ko soɓe. Onon ko honno waaton jogorde sifa o neɗɗo ɗo? Hannde leydi ndin no inna ko parti unique, ko e ɗum ɓe woni. Onon alaa ko waɗon sina au lieu de renforcer dartiiɗo oɗo, ɓeeɗo on, wiiɓe wondema ɗum ɗo waata gasude. Avec ses moyens, avec les stratégies qu'il a, han ñande Allah waɗi ko watta kon, ɓay na fi wondema o lutta e aduna. Hannde si tawi hawri kanko o ronki, wonno o ronkata no feccere feere. Si feere ala, wonno feccere feere ronkatanooke. Mais il faut savoir qu'est-ce qu'on veut. Annde ko faala ɗon. Min si mi yii yimɓe no jooɗo hannde avec ce que, comment dirais-je, honno yantelan ni? Ce que o groupe GMD woni e waɗde ɗo, Bawuri en ko ɓe woni e waɗde ɗo hannde. Si mi yii ɗum ɗo ɗen no feƴƴude ko leydi men. Si mi yii no ɓe woni e déguerpirde jama on, woni e bonnirande yimɓe ɓen non. Mi yii ɗum ɗo fow, halaa kamɓe ko ɓe wowla, sina wowlugol fii Cellou. Wiimi e hiihi, en mba ɗum ko foofere. E kala ko Cellou waɗaali, wiimi e hiihi jaka waawata. E onon o ronku hay fuy, sina kanko. A yiyay ɓinnuma, ɓe ƴetta affaire CIFD, ɓe ukka e UFDG. Fow, sadi fow, il faut revenir sur Cellou. Onon si marsay ko ma Cellou. Kala ko waɗaton kon ko ma Cellou. Ko oɗo non wonɗon yawaade. Mais attendez. Suɓee ko wowlon, suɓee ko huwon. Si tawi hawri, On ndaari on tawi naa ko faala ɗon ko. On mbe hunduko mon kon, fermé ko. Parce que ko woloton kon, ça n'avance pas. Ça nous met pas en avance. Est-ce qu'on faami? Avancinta hay la Guinée. Détruisay la Guinée. Parce que ko ɗon ɗo wolde kon, ko honno la Guinée wonirta bloc, force gooto, force vive. Ko ɗum duwanno ɗo wolde. Mais hara na détruisugol force vive o. Inno wondema onon. Joni awa, yiyete men onon kadi on tawti GMD. Voilà. Haray ko haray ɓurti welde. Parce que si ɗa yewtitude e adversaire jo ma, e si ɗa yewtude e wiɗo ko onon wondi, c'est différent. Hande ɗon menen Mamadi Doumbouya ɓurti men wallude. Parce que hari woɓɓe no wino men goɗɗo wata ɓe expulsude UFDG. Hari ko ɗum menen woɓɓe yeeti men. Wano Ousmane Gawal en. Ɓe wino men kamɓe goɗɗo wata ɓe yaltinde ɗum. Wano Lamarana Petit en. Ɓe wino men kamɓe goɗɗo wata ɓe yaltinde UFDG. Hande noon Mamadi Doumbouya yaltini ɓe UFDG. Bravo. Menen men weltike. Nous, on est content, on est satisfait. Parce que menen, ko ko ɓe miiji waɗoygol ɗon, wiigol wondema ɓe suspandi UFDG ma ɓe waɗa e dissu. Menen adhésion amen UFDG on, ça ne dépend pas d'un bout de papier. Est-ce qu'on faami? Menen si ɓe faala ɓe waɗa e décret hande jemma ɗo, ɓe henna ɓe waɗi dissu UFDG. Menen on s'en moque de ça. Est-ce qu'on faami? Ko Allah ɓuri doole. Allah no ɓuri doole. Est-ce qu'on faami? Voilà. Menen ɓe wawata men yaltinde UFDG. Ɓe wawata wadde dissu UFDG. Ko fen film on ɓurata welde. Jooɗe tun jentito ɗon. Wakkilo ɗen wata goto décourage. On andi, min ko ɓe yimɓe découragé ɓe, min miɗo faala yo ɓe yaltan en ko parti. C'est ça je veux. Hande noon ɓay noon joni hande kadi, Mamadi Doumbouya ƴettiɗo stratégie wallowo UFDG. Mamadi Doumbouya, stratégie makko on ɗo, ɗo on wallay UFDG. Hande kadi goto e maɓɓe daroytaka inna min ko momi UFDG. Menen goɗɗo yaltinta men ɗo. Menen ko ni e ni. Sifa ko Ousmane Gawal wi, ara inna no waɗi serag, no waɗi formateur, ko ni e ni. Menen hande kadi ɗum ɗo, ça nous arrange. Mamadi Doumbouya, bravo, merci beaucoup. De ce côté-là, je te remercie. Je remercie Mamadi Doumbouya. Wallahi, tous les gens là, ils n'ont qu'à détruire leur parti politique pour aller rejoindre le groupe GMD. Ça, c'est une bonne nouvelle. Parce que la Guinée est en train de vivre l'éclaircissement de la vie politique en Guinée. Ça, ça va être bien et net pour la Guinée. Pour l'avenir de la Guinée, le chemin qu'ils ont tracé, c'est très bon pour l'avenir de notre pays. Parce que nous, nous avons déclaré ici que c'est pas de la politique qu'ils sont en train de faire, c'est de la prostitution. Et voilà, voilà, c'est éclairci. C'est-à-dire, tu ne peux pas me dire que toi, tu as un parti politique. Et en fin de compte, quelqu'un qui a fait un coup d'État et qui a régné par les armes, qui a fait une sélection, pas des élections, et aujourd'hui qui règne par les armes, toi, tu détruis ton parti politique, tu le rejoins, et puis tu dis que tu fais de la politique. C'est pas de la politique. Tu récrimines le peuple. Tu terrorises le peuple. Personne aujourd'hui, manifester dans notre pays, c'est devenu interdit. C'est-à-dire, il y a même la constitution qui l'interdit. Je peux même le dire, c'est la constitution même qui l'interdit. Parce que aucun cadre, aucune loi, c'est-à-dire, aucun corps habillé ne permet que quelqu'un manifeste dans notre pays. C'est-à-dire, c'est devenu interdit. Donc, eux, ils ont utilisé tous les mouvements pour faire des manifestations de joie, de mobilisation, de soutien, de soutien. Ils ont tout fait, eux, ils ont fini. Maintenant, ils ont dit, il n'y a plus de mouvement aussi. C'est-à-dire, tu les rejoins individuellement. Chacun n'a qu'à abandonner. Tout ça, moi, pour moi, c'est de bonnes nouvelles. Vous qui avez cru que vous êtes des leaders de mouvement, vous êtes les présidents du mouvement, maintenant, vous allez partir seuls, se suicider. Parce que c'est terminé. Vous allez tous appartenir à ce groupe. Et quand Dieu fera ce qu'il faut, parce que Dieu ne laissera pas comme ça la Guinée dans les mains des criminels comme ça, ça, j'en crois, j'en suis sûr et rassuré que le bon Dieu ne peut pas abandonner la Guinée comme ça, infiniment. Un bon matin, nous verrons que tout est réglé. Et vous qui vous vous êtes que suicidés avec ce groupe de GMD, groupe Mamadi Doumbouya, en ce moment, les Guinéens diront merci Mamadi Doumbouya. Guinéens, tout le monde sera content de Mamadi Doumbouya. Ça, je vous le dis, hein. Donc, mes chers compatriotes, ko ɗum ɗo mi faalano yewtude. Hari ko fii cagnotte on men wonno, après, ɓe signali live on. Donc, cagnotte on, live on ɗum anni tawi Tidiane la Puissance hari o ɗum annike, hari o interveni. Donc, hari mi kadi noon miɗo intervenude, si mi jonna heddiɓe ɓen, ko ɗon ɓe kupi live on. Donc, min arrêti ɗon live on, haray ko ɗum, si on yiyoyi live on no kupa, haray ko ɗon ko yon faamu. Donc, ɗo noon haray mi gayniti ɗo noon, mi andini jama on, ɓe wonɓe wolde fii Sellu fof, ko yo ɓe andu ko foofere maɓɓe. Foofere maɓɓe. Si tawi a foofa, a immoto waɗa ko to waɗa wadde kon. Onon dartinooɓe ɗon ɗen Alhaji Ousmane Salla ɓen fof, hannde ko honto wonɗon? Hannde ko honto wonɗon? Si en fof en dartino innuɗen Fuuta fof immi darti, inni Alhaji Ousmane Salla Fata o ko ɓe wi kon ko ɗum ɗon moƴƴani en. Ko ko Alhaji Ousmane Salla Fata ko holli en fof, en fof waɗani en, darani en, yarli jawdi mum ndin fof sabu meɗen. Ɗum ɗon yonano hannde kadi ko daranoɗen ɓe. Kono on anndi en tewtike ɗo ɗen, ɓe anndanɗa hoore ma ni ko haaju mum jokki. Ɓen ɓe dari min ni on, sa ayino ɓe waɗa déclaration. Ayna e France 24 ɓe woni e yewtude hay. Min ma ɓe waɗa déclaration ji, ayna yimɓe kelluɓe. Ay bingol Alhaji Ousmane. Wo Alhaji Ousmane wata wonde khalife général so tippaali Fuuta. C'est-à-dire Fuuta Jallo tawaaka. Bon Dieu de sang. Heɓi yimɓe kelluɓe ɗum, heɓi yimɓe tawtuɓe ɗum. Hannde noon ko honto wonɗon? Ko groupe GMD, groupe Mamadi Doumbouya, vous êtes fiers? Awa mi anndini on, si force vive on fof hannde ari no tawti Mamadi Doumbouya. Men fof men ari men tawti GMD on. Ko aduna on fof hutoto en. Parce que aduna on fof annday no jaka Lagine, jaka Lagine fus alaa ton. Jaka yimɓe miijitotooɓe, yimɓe jogiiɓe valeur alaa Lagine. Ko heureusement force vive on no ɗo. O mo yawi ɗon ɗo, o mo wonɗo yawaade ɗo, président Cellou Dalein Diallo himo ɗo. Heureusement. Sabu makko, hino annda jaka, no woodi heddi, ko heddi Lagine. No woodi yimɓe marɓe valeur Lagine, sabu makko. Si tawno kanko kadi o tawtuno ɗum ɗo, menen heddiɓe fof men tawti ɗum ɗo, haray no Lagine maayi, haray no c'est fini. Ko ɗum waɗi si mi inni, onon dartinooɓe Alhaji Ousmane Salla Fata ko ɓe, wonnooɓe Fuuta Jaloo ɓe, e dartiiɓe Alhaji Ousmane inni, ko ma principe ji ɗi respecté. Min ko Mamadi Doumbouya ƴetti Lagine fof jiiɓindiri, ƴetti jawdi jonni, soodi 4x4 je jonni on jawle. Min mi yano iɗon inna e respecté sariyaaji ɗi. Mi yano iɗon inna Lagine ko hawta ɗum. Mi yano ɗon inna si tawi hawri o teddinaali ko huɗi kon, o teddinaali institution ji Lagine ɗin, on tawtata mo. Mais min mi yii ko darti ɗon, wiɗon Alhaji Ousmane, so yahaali han Fuuta ton, hay suudu baaba nun udditataake. Min mi yii ko wiɗon ɗum. Ko ɗum waɗi si mi inni jeyaaɓe Fuuta, wi mi e hiihi, wattanen hila. Wattanen hila. Accen, accen jokkugol ko haana jokkeede. Accen aybingol duwaaɓe teddineede ɓen. Hannde, ko politique ɓuri Cellou Dalein alaa. Lagine fof. Ko bandiyaagal, ko crimineliyaagal ɓuri Doumbouya alaa. Ko on ɗon non ɓe jokki. An a heɓay ɓiɗɗo hakkunde ma e Allah, a heɓay ɓiɗɗo. Tawa ko hiɗanɗaa mo ko yo o jokka criminel hakkunde ma e Allah. Min on mi watta ɗum. Min mi yiɗa e ɓiɗɗo nanduɗo e Mamadi Doumbouya. Mi yiɗa ɓiɗɗo wo Mamadi Doumbouya. Ça, je ne peux pas. Je n'aime pas, je veux pas. Lan andi onon kadi on yiɗa. Donc, musidɓe am, aujourd'hui, grâce aux forces vives, grâce à El Hadj Cellou Dalein Diallo, wallahi, Guinée no heddori valeur. Parce que onon jokkuɓe o groupe GMD ɗo fof, ko valeur ji Lagine ɗen fof piétinuɗon. Donc, haray ɗum ɗon ko teddungal e mon. So on sikki wondema Lagine est fier comme ça, non, nous ne sommes pas fiers. Te hay onon on wona fier. Hannde ko si kulol naadi on e ɗum ɗo, si anngal ndimu naadi on e ɗum ɗo, ko ɗum waawi wonde. Na ɗum hay fus, fierté hay fus alaa e ko jokkuɗon ko. Parce que Hande si Mamadi Doumbouya waɗi ɗo ɗen, han Lagine fof tawtimo. Ko perdi wonani en, ko jasere wonani en, ko humiliation, ko honte, ko hersa. Ko ɗum wonani en. Hara Lagine fof tawtumo. Mama, Ba Wuri ɗo joni, hara Lagine fof yew tawti ko woni wiide ɗo kon, ko woni dogande ɗo kon. Ko perdi, ko hersa. Par ce que aduna Allah fof no andi en ala valeur. Ko kulol, ko jasere. On faami? Ko angal teddingol sariya. Ko ɗum jokkuɗen. Ko leydi meɗen. Hande hara fof a tawti han, fof no andi ko ɗum ɗon. Ndaare hande ko laawi wona waɗeede, wano mi anda ko Leluma, mi anda ko Telimile, mi anda ko honto honto e nder Fouta on, goudron no waɗeede quoi, yimɓe ɓe, c'est-à-dire les gens sont contents, wastay hawri, c'est-à-dire c'est pas normal. Kamɓe ɓe wawno, c'est-à-dire wuurude han ɓe maaya. Allah no okki ɓe leydi sifa Lagine. Leydi ndi anndanɗa hoore ma ni, hay sa ala golle ɗa dowa yoɓeede. Hakke man ko ngalu ngun woni, c'est-à-dire ko Allah addani en ngalu e nder leydi ndi. Sabu angal andugol ko en honto jeyaɗen, sabu angal andugol vraiment citoyen je no doit wonde citoyen. Anda ko faala, anda ko wowla, anda ko dartete, anda ko dartetake, anda ko jokkete, anda ko jokketake. Enen yiɗe yejjiti ɗum ɗon fop. Hiɗen welto fi goɗɗo no ari, c'est-à-dire sa ari ɗo ɗen joni e village un a melti ɗon goudron, hande kadi koye ɓe innoya laamu ha maaya. En yurmi, en anda ko jeyaɗen. Ko ɗum woni enen, en anda enen, enen ine waywa sey ko en fattuɓe e nder leydi ndi. Enen en woni fattuɓe e nder Lagine. Hina Mamadi Doumbouya imminta, c'est-à-dire hina meltugol goudron, hina ɗum ɗo wawata wiide joni, awa joni yo waɗu ko faala. Par ce que haray ko honto jeyaɗen enen. Enen en mérita. Enen en mérita, en mérita waɗanede goudron, en mérita waɗanede courant, en mérita waɗanede ndiyam, en mérita waɗanede emploi ji ko golle, en mérita yoɓede salaire ji digne. Hiɗen jogii Lagine, sifa ngu ngalu ɗo fof. Enen onon ɗon sikkude fewndo Lansana Conté. Ɗi ngaluji ɗo ɗen hari ala ko leydi men. Enen ɗon sikkude fewndo Alpha Condé, ɗi ngaluji ɗo fof hari ala ton. He, ko jama on fof hawti kon, ɗum si memete, yo taw hara sa on hewti, yo taw kadi hara yimɓe kelɗuɓe no dari, fi ko wawa yewtugol, fi kon ko hawta ɗum. On andi ɗo joni ko pinka ɗum yewtira, ko braquage. Kamɓe ɓe braki en, ɓe to brakiɓe, ɓe to inni ɓe, on jonne men ɗum ɗo, jonne men ɗum ɗo, ɗum ɗo, ɗum ɗo, ɗum ɗo, 15%. Menen kadi me récriminay peuple on. Hay goto men minota ko, goto watta manifestation. Kono ko il faut hiwon men, il faut wallitoɗon men. Enen en jaɓi ɗum. On andi en woni fattu. En woni fattuɓe e nder leydi men ndi. Par ce que en jaɓi ko jaɓetake. Enen ɗen sikkude Mamadi Doumbouya ardo e ɗi ngaluji. Ndi jawdi ndi o woni e fusu fasannade waɗa no faalira. Onon no sikkude o ardo e ɗum. Ko baabe makko jeyi, ka ko yumma makko, ka ko soro makko e jeyi. Ko ɗum min ni sen woni fattuɓe nder leydi ndi. Hande kala ko waɗoy goudron, hino innede yo laamu ha o maaya. Par ce que on ganda ko jeya ɗon. On ganda ko faala ɗon. On duwaɓe heɓude goudron, on duwaɓe heɓude courant, on duwaɓe heɓude ndiyam, on duwaɓe heɓude golleji. Ɓiɓɓe mon ɓen janga, heɓa golleji. Leydi ndi anndanɗa hoore ma ni, ya tout. Onon daro ɗon wigol on kella e amon yimon fi ɗon dolana batte goudron. En 2026. No yurmi am. Mi yi kadi ko Mori Sanda Kuyate windi wondema. Mori Sanda Kuyate. Mi yi ko Mori Sanda Kuyate windi wondema. Wo o nani Union Européenne on wondema sanctionné la Guinée si tawi hawri ɓe respectali engagement ji ɗin. Engagement ji ɗin fof ko honɗum ko fi nattugol Guinée on. Wo kadi haray joni ɓe jonnata en visa ji ɗin. Si tawi Mori Sanda ko honɗum jabani on. Onon Guinéen ɓe ɓen. Ɓay ko kanko woni ministre des affaires étrangères guinéen o. Ko kanko. Kanko représenté on onon. Onon tawaɓe groupe GMD ɓe. Awa o inni wondema onon tawaɓe ton ɓen. Teddungal e mon. Wo menen Lagine, Guinéenɓe ɓen haajaaka e visa. 99% haajaaka e visa. Ko ɗum Mori Sanda inni. 99% Guinéenɓe ɓen ɓe haajaaka e visa Europe. Leydi ko yimɓe yahata karamo ko fii no heɓira visa. Leydi ko yimɓe watta sacrifice ji fii no heɓira visa. Ministre des Affaires étrangères mon on, groupe DGMD on, o inni wondema. Ko ɗum waɗi si menen men yiɗaa ɓe, ɓe haala innde amen. Parce que ko fenaande tun ɓe waawi. Wo Lagine, Guinéenjo, visa Schengen, en haajaaka e ɗum, 99%. Ɗum ɗo noon mi alaa inventude an. Habbe mi holla on post on. Ina ɗo ko windi, Mori Sanda Kouyaté. On yii? Voilà. Ko Mori Sanda Kouyaté wii ɗum ɗo. C'est-à-dire, on anndi oya tuma kadi o arno France ɗo, ko ɗum o inni. O inni wondema o ɓay Français ɓen no haalede tawi Guinéen ɓe no haalde fii ko wona rapatrié. O inni wo si tawi ɓe rapatrie Guinéen jo, wo rapatrié e Français jo. O ɗo wolno ɗum. Ɗum waɗi si min inni on, ko fenaande tun ɓe waawi. Biyo woli ɗum ko Guinéen ɓe jelo natta, ko Français ɓe jelo artira. Hannde kadi o jooɗo o inna Guinéen jo haajaaka e visa Schengen. Wo 99% Guinéen ɓe ɓen haajaaka e visa Schengen. Ino ɗo. 99%. Ko ɗum woni ɗo. 99% haajaaka e visa Schengen. Calculez dey. Yimɓe ɓen no mayde ko ɗuma, ko geeci, ko mer, ko baade. Yimɓe ɓen no mayde ton. Faalaaɓe lumbude. Ronkuɓe heɓu, c'est-à-dire ɓe anndanɗa hoore ma ni visa ɓe jonnataake. Kanko noon o daro o inna enen en haajaaka e visa. Guinéen ɓen no maapi, yimɓe ɓen no natteede. Allemagne ɗo de yimɓe ɓen no natteede. Jooni ɓe faala, France ɗo kadi yimɓe ɓen préparo. Ɓe natta e yimɓe ɓen. Ɓee ɗo noon wo kamɓe enen, c'est-à-dire ko hootugol ko men. Jooni on anndi kamɓe ko ɓe inni ko meɗen woni paradis, woni aljanna. Jooni onon wonɓe ga ɓe alaa kaydi, préparé moƴƴa. Parce que ɓe inni ɓe jaɓanay Français ɓen, ɓe jaɓanay Union européenne on fii nattugol Guinéen. Ɗum ɗon on ko yo on anndu ɗum ɗon. Ko ko woni waɗde Allemagne ɗo, waɗa e Europe on ɗo fuu, ɓe natta e Guinéen on. Kala mo alaa kaydi. Fewndo ɗo noon, Espagne ɓe fuɗɗike ɗum jonnugol kaydiiji. Kala mo alaa kaydiiji, ɗum ɗon ko information, entre parenthèses. Kala jogiiɗo preuve wondema no e Espagne heɓi lebbi 5. C'est-à-dire gilande ma ɗuma 31 décembre 2024. Hiɗa ton. Haray hiɗa waawi heɓude no déposira kaydiiji. Ɓe landaaki contrat, a waaway déposude heɓa carte séjour ma on Espagne. Ɗum ɗon ko teddungal e jama ɓe alaa kaydiiji. Haray ɗum ɗon noon mi anndaa noon townin ɗon. Ko information ɗo mi anndi ko laaɓuɗo pos. Sa yehi, si tawi ɗa Espagne avant 31 décembre 2024, iɗa mari preuve mum, ta waawi déposude heɓa kaydiiji ma ɗi. Ɗum ɗon on ko e nder, mi sikki ko e nder 2 mois fuɗɗoto. Haray ko teddungal e mum. Ɗum ɗon ko information laaɓuɗo. En tout cas, wonirɓe Allemagne e wonirɓe France ɗo, haray ɗum ɗon on ko on anndu ko en préparo. Mori Sanda Kouyaté ko inni ko en haajaaka e visa goy. O anndi ko ɓe yiɗi ko hay négociation alaa. Ko ɓe haajaaka, enen, wo ko enen woni haajaaka e visa. Sakko wono enen hiɗen maapi fii wongol e leyɗe maɓɓe. Donc, ɓay noon Lagine woni paradis, jooni haray gasi, jooni yo yimɓe ɓe yaakitor ɗum ɗon paradis on, parce que fof ko paradis faala, hein. Tout le monde veut le paradis. Donc, enen noon ko men woni paradis. On yii déguerpissement ji ɗin fof, on yii ko woni e feƴƴude ko paradis ton. C'est comme ça. Woɓɓe no, yimɓe ɓen no welti, hein. Woɓɓe no welti ko tawata ni hay woɓɓe ɓen no bonnaneede. Pour vous dire combien de fois humanisme alaa Lagine. Woɓɓe ɓen no welti, woɓɓe ɓen no welti, woɓɓe ko seraaji no bonnaneede, ɓe heɓi jooni kamɓe wonɓe nder ɓen no ɓe yeeyira. Sinaa ɗum ko honɗum duwanoo? Fii kala ɓe wonɓe ko yaasi, si ko illégal ɓe woniri ton, hiɓe duwa iwde ton, hino nani. Mais kono wata gooto bonnane. Yo ɓe anndu jamaa on ko tampere addi yo ɓe jooɗo ko yaasi ɗon. Tampere. Donc, yo ɓe organise ɓe, ɓe naarana ɓe nokku goo ko ɓe wona. Ma au moins, ɓe hayfinana ɓe seeɗa, ɓe dédommage ɓe seeɗa, ɓe heɓa no ɓe feƴƴira, no ɓe feƴƴinira. Ɓe ara ɓe lanca non. Mais argol tun tawa lanca ni, wonma wastay ko kulle, wastay ko kulle. Ha? Ɗum ɗo ɗen no hulɓini. Et puis woɓɓe weltora ɗum ɗon. Ha? Voilà. Donc, haray ko ɗum ɗon ɗen mi arno wolangol on ɗo. Haray mi encourage on kadi e fi cagnotte on. Mo be moɗon yo wakkilo. Hino ɗo numéro keso on fi Lagine on. Mi fillitomo ɗo. Numéro keso on. Ko ɗo. 612, numéro Orange Money Lagine on, 612 72 13 86. 612 72 13 86. Ah, si tawi ko Lagine. Ɗiya numéro ji heddiɗi Côte d'Ivoire, Sénégal, Angola, Amérique, fof ko gotum. Nani? Voilà, haray ko ɗum mi arno fi en famodir. Haray, on jarama, onon waɗuɓe cœur ji ɓen. Onon partage ɓe. Haray, mi yaali commentaire ji ɗin ɗo. Donc, mais kono, mi weltanike on, on fof moɗon. Haray en e sajaroji ɗin. Jamme kisi e meɗen.